Gila so a nawi, so a yeeyi, aɗa anndi tigi wonaa waasde jogaade tagma ñamlaade. Mais ko ñamaande nde ngannduɗaa commerce wayi noon. Hay so a woni milliardaire, hatta a rewete a ñamloto. E ɗeen ñamaale kañum en ngalaa problème. So wonaa taw joomum o feewaani, ñamloo ko heewi saloo yoɓde. E ɗeen ñamaale noon kam joomum. Ñamaale kam eɗen nganndi joomum yurminaaki. So tawii, par exemple, aan ka liggotooɗo, aɗa jogii million ŋaaji haa keewi mo ngollondirta, e on sahaa o ñamluma marchandise mo ngannduɗaa ko valeur million ŋaaji keewɗi. E so tawii joomum feewaani, jam fof saloo yoɓde. Tawi ko ɗin sifaaji ñamaale, ɗen ɗon ñamaale kadi, ɗen ɗon sifaaji ñamaale, joomum yurminaaki. Kala ko mbaɗɗaa joomum alaa feloore. Eyi, kono tawi ko neɗɗo mo ngannduɗaa pamaro doole, so a ñamlii ɗum, poɗɗaa ko hokku ɗum sutura. Eyi, nganndaa o wondi tan ko Allah feccata, kadi pecce ɗe ɗe potaani. Walla ko Allah haɗi mo, walla ko Allah feccani mo ko heewaani. E ɗum noon, ñamaande ko huunde nde ngannduɗaa ko haamniinde, kono kadi so tawii joomum faami, ñamloowo so faami, walla ñamleteeɗo so faami kadi, alaa e sago yimɓe mballondirat, surtout noon liggotooɓe, alaa e sago waɗat ñamaale. So tawii kay moni fof nuunɗi, so tawii noon ñamlotooɗo o nuunɗaani, ñamloowo o alaa njurum, ɗeen ɗoon ñamaale kañum en ko ñamaale kaamniiɗe quoi. E ɗum noon, kono kam neɗɗo kam so tawii dañii tan ñamlotaako. E kono won ñamaale kadi ko ma joomum dañane ñamlo, par ce que ko ñamaale commerce, ko ñamaale jeeygu. E ko ɗum noon, ko ɗum tan yiɗnoode tan wiide on, anndinde on tan ñamaande no waɗi fannuuji, no waɗi côté positif, no waɗi côté négatif, no won fannuuji ɗi ngannduɗaa ko moƴƴi, won fannuuji kadi ngannduɗaa moƴƴaani. E ɗum noon ko yo Allah wallu en tan. Haa moni fof o waɗa ko jogii, walla hay sinno ko aɗa ñamlo, taw ko ñamaande nde ngannduɗaa ko ñamaande commerce. Taw ko ñamaande nde ngannduɗaa kala ko ñamloɗaa mofti ko ɓuri ɗum. E walla kadi so tawii a alaa, a ñamliima kadi, tinnoɗaa so a dañii njoɓaa. Annene kadi so tawii a ñamlii neɗɗo, hokku ɗum sutura, par ce que aan aɗa waawi wonde place makko. E ɗum noon mi salminii on, mi juuriima on. Ko musidɗo mon Abou Bathie Boury Anne. Ko yiɗnoode tan addude yiyannde am e toɓɓere ñamaande nde. Allah jaaraama, on njaaraama. Mi salminii denndaangal banndiraaɓe e kuuɓal Kolda e paltoor. Ko Radio Kokoriko International. Calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on neldaama duwaaw. Hanki jamma noon kadi min ɗaaniima ɗo, min keɓaani naattude e galle he. Ko ñaagaade yaafuya tan. Wurta ɓernde min ngarta men maro haa jujji tan, woto en doole. E ko wona ɗum ko salmindiren e juuraade e ñaagaade duwaaw, kadi e neldude duwaaw e toɓɓe baɗaaɗe ɗe. Kadi inchallah jooni min pini, so ɓooyaama min ngarta. Assalamu aleykum, on calminaama, on njuuraama e Radio Kokoriko. En calminii ɗo heen ardiiɓe dingiral ngal, hono Jules Belli Sy e Aliou Ka. E kadi en calminii ɗo heen gardiiɗo radio ngo, hono Yaya Dia. E kadi en calminii ɗo heen grand frère meɗen Abou Bathie Anne, e grand frère meɗen walla bammen Ɗaha Thiam. Ok, on calminaama, on mbeltanaama, yo Allah hokku men ñallude e jam. Oɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bannde men Maham Fini, on mbaale jam. Jam fini to pinɗon. Wona ko jam ɓolo woni to ngonɗon. E ɗum noon yo Allah ɓeydu jam e kisal. En fini e dow jam kadi, yo Allah hokku en ñalde e dow jam. Ya barki Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ɗo kono musidɗo moɗon hono Idrissa Amadou Lamma ɗo e Abidjan, Côte d'Ivoire. Mi salmini gila mawɓe haa heewi sukaaɓe. Mi salmini kadi. Renndo e ɓamtaare, Renndo e ɓamtaare ko yeewtere nde Radio Kokoriko waɗanta on aljuma kala e oɗo saha. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Onon noon, Radio Kokoriko International, mi salmini on moni kala innde muɗum e yettoode mum kala to woniri no woniri. Yo jam Allah jogo ɗum mbaɗon pini. Minen ga jam tan woni ga, alhamdulillah muɗum. Kadi kadi emin naamndoo tan no nguurɗon, wona oɗon celli onon fof. Ɗum noon mi salmini kala dilloowo e nder radio Kokoriko International. Ɗo haa Fuuta Fulɓe, Fuuta Fulɓe, Fuuta Maasina, Fuuta Tooro e Fuuta Jalo, haa Congo, Côte d'Ivoire, Cameroun, Gabon, France, Amérique, haa e Espagne, wonɓe toon, denndaangal wonɓe dillooɓe ɓe, on calminaama kadi, on njuuraama kadi, on ñaagaama duwaaw, on neldaama duwaaw. Marhaba, shukran. Mi salmini gardiiɗo. Salminaango, salminaango ko yeewtere nde radio Kokoriko waɗanta on yontere kala e ooɗo sahaa. Salminaango, salminaango ko yeewtere nde radio Kokoriko waɗanta on yontere kala e ooɗo sahaa. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, onon yawtuɓe ɗo e ngol ɗo lefol, gooto e mon fof haala mum waɗi barke, moƴƴi no feewi, weltanaama kadi, ene ñaagee Allah tan yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere. Tinnoɗee de, radio Kokoriko ko tufnde mon, toɓɓe ɗe njiɗɗon fof ne mbaawi yeewteede heen, kadi ne waɗi so Allah jaɓi, ma en mbaɗo jeewte guurɗe ɗe ngannduɗaa taw joomum en ne ketto. So tawii en keɓii ko wayno kaaw meɗen Abou Bacca en, ɓee ɗoon ne mbaawi waɗande en jeewte ɗe ngannduɗaa kadi ko laaɓtuɗe, gooto mon fof ene jogii ko anndi, ene jogii ko waawi, ene jogii ko waawi addande en e nder dartarte aduna. Ɗum noon fof paamee ko Kokoriko International saabi ɗum, te kadi ma en njokku ɗum. On njaaraama, ko musidɗo mon Yaya Alpha Dia. Hade men addude toɓɓere wonde nde, on njaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah.